njiri sey takka njemo e Bukari jonde jam min joɗirima inde Allah e nelaɗo muɗum Allah ayni e reeni en holli e on ñaloma hade neɗɗo wonde sago aduna wonane sago hoore maɗa Ousmane Dembélé aɗa sago hoore maɗa aɗa sago yumma e bamma kulli nafsin za'iqatil mawti mi renniri ɓiɓɓe jaareɓe alu kiiɗa e ñaafo sare ba Mamou Sissoko e Asaba kolle nayi i kuufima jamma hande minen jewtumade sababu aduna ko yewtere so neɗɗo wuure e aduna wala ko bonɗa sa maayi a majji ɗon ko babara koɓe kalto koye boora fuyi tara fuu cambaji mo gurdam mum jari wuuro e ladde jam hiiri bawɗi jawam naninna ɗo noddi ko worɓe suusuɓe ɓe gana hulɓe reedu haydar galle bamma aɗa jogui darde Mamadou Fodé maayi kono maydane yewonde ma an Mamadou Fodé maayi kono maayo hutaki ma an Dembélé bacilne donoma Ousmane Dembélé alu kiɗa joɗima 2021 hande ko le 6 nder studio wiye jane hande min tawta aɗa leli Conakry minen Bamako miɗen jewtuma so gorko turima a wiya aɗa yurno gorko bande ley muɗum menta aybe muɗum Ousmane Dembélé wonɓe caggal maɓe hayso turaki noon ɓenne jiiya aybe maɗa gorko fu jokkuɗon ma wina aybinma jomum darima e nangue feɗen ɗo huccinama e jomum guufaɗo jam hiiri aɗu kiɗa joɗima a moƴƴe temedere kono ɓe bonni so neɗɗo jokke ma an so towani Allah fodani guufaɗo towɗoma Allah towni jam ñanki tani Barema Hama Jigili Isa Hama Jigili Fatuso Hama Jigili e Fatuma Hama Jigili Isa Hama Jigili jibini Modibo Isa jibini Yerowel on jibini Mamadou Fodiya afo o jibini Thialel Yara o jibini Sekana Ɓure o jibini Saburu Ɓure o jibini Tumbe Bufaɗo o jibini Kalilu Yara o jibini Isa Yara o jibini Mamoudou Dewel dono Tumbe Yara jam hiri Dakar noto alu kiɗa jam hiri Conakry noto alu kiɗa jam hiri Niger noto alu kiɗa jam hiri Nigeria nokku fuɗa alu kiɗa wawi hirnude ma ɗo ñaafo sare wawi hirnude ma hande wawi notade men hakkude gaɗa heere kane Malika jinga fooli hoɗum firtata jinga fooli worɓe ndendema ka wawi worɓe so neɗɗo fondi ko fotande ko ɓuri ko tikkat sa salima tonne ka tani Ayse Kunne Baba Kunne e Debe Kunne e Jenaba Kunne homo jibini o jibini Oumar La o jibini Bayya La o jibini Hasana e Huseni o jibini Sadio Kodda Ousmane Dembélé jam hiri ndewnare Ayse Sira jam hiri Ayse Togora Ayse Kunne so neɗɗo yiyata yummun bone debbo on yumma bone debbo mo hutaki ma hakkude gaɗa heere kadi Maliga Ousmane Dembélé yalto e lelewal ñañade aɗa suuɗode a suuɗaki hankkila a suuɗaki hande mais hannima 2006 e warde ñalawma hande worɓe ñembede gorɓe worɓe kemtaki ma Ousmane Dembélé jiɗi Mamma Kaw Baydi jam ñalli mawni Usu Ñangadu jam ñalli jiɗi Mamma Kayel la Tamba Jere Tekkere ɓelle nde waɗaki gacce ɗoni afo Gayel o sa salima ton mi wima Bacili Joka Galamba Gagni ajo e belɗo Mampo e Takara Mampo e Mogo Mampo homo jibi o jibini Hammadi Mogo o rowni Samba Mogo Hammadi Mogo homo dañi Ali Amadou homo dañi Ousmane Dembélé o jibini Heri Cuba o rowni Aissa Cuba o rowni Hawa Cuba Aissata Cuba homo dañi Ousmane Dembélé o jibini Balla Aissata o dañi Hammadourou e Bata Hammadi homo dañi on dañi Basi Koto homo jibini Ousmane Dembélé
on jibini hama nyafo basi homo jibini on jibini jengi kumandu o dañi Demba kumandu o dañi Mamadou kumandu jengi kumandu homo jibini Ousmane Dembel ne nun jiita balaga sama jamde tajore jamde o dañi Mamadou Kumbu Ousmane Kumbu Mamadou Kumba homo dañi o jibini Oumar Fanta o rewni Demba Fanta o rewni Ousmane Fanta o rewni Bintou Fanta o rewni Kumba Fanta o rewni Sadio Fanta suru jam ñalli baras fu ternoɗa heeli baras o a ɓettima ɗo worɓe jamɓe kulat natte ko ɗon natta jaltina jawdi moƴƴa e suudu baba moƴƴa e suudu yumma moƴƴa e ñamakalene ñagotoɓe ko boñƴo tan woodi kono kutiɗo wala hakkude wurɓe e mayɓe jinga foni jam hiri jarki bali ka kangel lengo ummade Bamako yettade Dakar jamdi ɓaleere leli hen Ousmane Dembel karane doga dow hen kono wonande jamdi ɓaleji alukine wi hoɓe gondumi kangel lengo so peesama hikka peesama mawren tawte batte muɗum so jamɓe gacci ha sidagal aɗa moƴƴe suudu baba aɗa moƴƴe leñol aɗa moƴƴe si aɗa moƴƴe leydi ka ɓeydo a wona ɓuytowo gufa Mamadou Kumba homo jibini Ousmane o dañi Sekou Diaya o dañi Hammadi Diaya o dañi Kumbu Diaya Ousmane Kumba homo dañi on jibini Buga Goto Buga Bathily jibini Baylal jibini Alou Bathily jibini Jatigel Nene gufaru jam hiri janɗo ma jiirani famɗi Bintou Fanta jibini ko Madou Bathily jibini Buya Madou ha jamma jengi sorenare jamma burando jamma sorenare jamma jasando jamma sorenare yimɓe cerndi jammaji jamma hande bambañare sorenare minde noda sambajo Ousmane Dembeli sorenare Ousmane tohora mamu minde noda do suru sorenare Ousmane de hali fewne tara geli Ibrahima hamaji ki sorenare Ousmane de hali fewne tara geli Isa hamaji ki sorenare suru yo Ousmane Dembeli tara geli Fadu mana sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli Ousmane tani modi wo Isa sorenare tara geli modi wo Isa sorenare suru yo Ousmane Dembeli tara geli yoro beli yara sorenare minde no da sambajo sambajo da karmango sorenare Ousmane de hali fewne Ousmane Mamadou Fodie sorenare Ousmane de hali fewne dono chaleli yara sorenare suru yo Ousmane yara dono serana mbure sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli dono samburu yara sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli dono Kalilu yara sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli dono mo Isa yara sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli dono Mamoudou Dembeli sorenare Ousmane yo Ousmane yara Ousmane moto binyado sorenare dono Fanta Mamoudou sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli suru Salima tonne sorenare tara geli Demba Fanta tara geli Ousmane Fanta Ousmane yo Ousmane Dembeli tara geli Kumba Fanta sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli dono mo Dembel kansuru sorenare Ousmane yo Ousmane Dembeli
Usmani mo penda kansuru sorenare dono asetu kansuru dono brema kansuru sorenare Usmani mo siriba bachile dono mo mama bundel sorenare kanko wochi ganninke Usmani mo baru ngundo sorenare Usmani mo sei ngundo sorenare Usmani yo Usman debele Usmani mo alu ngundo sorenare Usmani yo Usman debele Dona mo cerno saidu sorenare Usmani mo bintu ngundo sorenare minde no dado suru Dona mo bintu ngundo sorenare Dona mo jeba tambure Suru jam nyalli Suru bare jama arsuku dale jam nyalli Canada jam nyalli Belgique jam nyalli Parisville chef de état en wonbe der Afrique de l'Ouest Afrique centrale kuti dum an wala sahara ne hajuji puntata ko Allah hokkima so yimbe dokkirima hande be nangal so nange fudiri funnaage jungo wa uddude amodja temedere be bonni tampere ma do Ousmane kono wara nimsidinde ko neddo wadiri batte yimbe nimsan non kono sa wadiri hunde sabi Allah nimse ngala hamare piɗowel ñibi demba fonta homo jibini o jibini paru o jibini Ceerno Saydou o roni fanta o dañi parema kansuru o dañi debbel on debbel o jibinima hakkude gaɗa here malika o jibinani ko boni o jibinani bakilu o jibinani kulɗo reedu Ousmane worɓe kaɓata ko yummiraɓe kaɓata so yumma muñi curki Allah hokka mo julɓe de debbel muñjo curki Allah hokki mo julɓe wona mabube ne ɗamine made kalno maɗo ko woni koko boole wonno gaɗa here kadi maligene andi Ousmane Dembélé so mawɗo muulima kala yawti kono sukaɓe joni jaɗede wallay wona ɓe jali koko jibinɗa koɓe jali jaɗanɗe gasi o jibini penda baraji mayi hutaki ma gufat o jibini cagare cooma o rewni Mariata Ousmane fanta homo jibini o jibina Amadou Adou o rewni Siriba o rewni Mamadou Koumba o rewni Jeebata o rewni Se o rewni Baru Ngundo o rewni Bintu Ngundo o rewni Aissata Paté o rewni Hawa Ousmane neɗɗo no yalta e ɓen bonani so neɗɗo tawi cadal ne wiyete lekki wona ha e cadal ngal ƴamɗogal ɓiliɗo yimɓe jiima ko ladde ɗo ɓe gandama an ka joom dambe a tawi dambe nder galle bamma tappu becce ma mbiya bamma Mamadou Fodé mo Yerowel tappa becce ma mbiya ka ɓi debbel mo Demba Fanta tappa becce ma mbiya hoorema a haaɓe worɓe Sénégal a wawi worɓe a haaɓi worɓe nder Bamako ɗo a wawi worɓe a haaɓe worɓe Laguina a wawi worɓe fi worɓe kaɓa worɓe jam ñalla wala mabuɓe ne caggal ma bande en ne caggal ma serama ne caggal ma guiɗi Mamba Gueye jam ñalli afo ñelo yiyata kam Bamako o wi kam alu kiɗa mbimi nam o wi mi yima mi yiɗima min annata Laguine do ye Laguine o noddi kam tawanmomi Laguine min mbalde toon lewru tani Mamadou Munde Basoro Munna ñalowma koore ɓettima Dona mo jebata bachili sorenare Ousmane to oramamu Minde no da sambajo sorenare Dona mo hawa nyagame Minde no da sambajo sorenare Guido e mamma kawu Guido e Ousmane nyado sorenare Minde no da do suru Minde no da do suru sorenare Gori e maudo bana Minde no da do suru sorenare Gori e Fatoumata Gante Suru de Ali Fowni sorenare Suru mochira bachili Dono marata Demba sorenare Ousmane mochia bachili Ousmane de Ali Fowni sorenare Dono mo Bintu Asa Minde no da do suru sorenare Dono mo Umbu Chatu Ousmane de Ali Fowni sorenare Ousmane ko menu jita Ala da
Usman Debeli Minde no dado suru sorenare gori fatui mukanti Minde no dado suru sorenare Usmani komenu jita Giri e mamma lana sorenare Usmani yo Usman Debeli Ala bamba nyare sorenare Usmani komenu jita Ala geri binde sorenare Hala gulambe mango Hala nema jambe sorenare Usmani mo bintu asa Dona mo kiki kulubali sorenare Usmani yo Usman Debeli Usmani mo fanta polo sorenare Dona mo fanta polo Nyolo mo kore betima Hayre taga gida hayre suran gida Mi yani kore Mi yani ndulla kore Mi yani njawmi kore Mi yani saya kore Mi yani sudu kore Mi yani aisha da kore Mi yani farmana kore Kono mi yibi gaye lao Lagine Mi kumbala mi yima Hori na samba mi yima lagine Mi huta kima Ka gina Usmani On dende hankin on dende hande Gufan Sarende nanda ko mayde serna to Gini mamma kaw bayti Mo bayti Tani bure jaga e dongmane jaga Koƴinare bure malik bure Ko buranke O bonnani ko woni ɗo Omo yoni dandidiɗo Omo yoni jawanɗo So Allah haɗi jawanɗo hakkillo haɗima ko mawni So Allah haɗi jawanɗo feero haɗima ko mawni Mamma kaw bayti ko jon hakkille Omo andi ko fewnata omo andi ko haalta Omo ando haɗata bani adama Ko jarɗo kibbo Ñanga ɗum mbaɗo soppinga mbaɗo goppede tire wale ñene pottetan e nder avion hade ɓe pottata e nder avion homo puɗɗirɗa million min alukiɗa lagine 2006 nde ummimi France gartumi ɗo jaami lagine mbiɗa wonde banjugu sisoko min tawima to kocirɗa kam jawdi ɗiɗi coɗoɗa kam Nokia N8 $1000 dokkuɗa kam 1 million caggal mum dokkuɗa kam temedere ujunere mbiɗa kam jeehe Bamako garto Gufa min alukiɗa mi hutakima mi yawakima ñine tawodirɗa e nder avion mbiɗa yoɓe ciwanam ata ɓe dokka kam mimi ata e nder avion ila mbiyami alukiɗa mi meeɗa yimi meeɗa nan jiiɗoɗe kadi heewani Gufa ɗum kaba ko Usmani dabali ba kono quoi camanɗona tugana mais tununa cama e fesoro ima fo e ña kabila e bala muso ma kasi Usman Debel mu ñana Aïcha ko kini ce Mamadou Fode Salama tigila i farla pare Mahama Jigila Isa Hama Jigili Fatu Hama Jigili Fatu Mahama Jigili Isa Hama Jigili ode Modibo Isa soro o Modibo Isa ode Yerowel Bange Yerowel ode Mamadou Fode won Mamadou Fode Usman Debel Bange jinga foli koro ko cew jara Usman Debel la lagine asera cewla u jara la Bamako asera cewla Mawdo Bache Fatim Kante ce Mabu Kamalun ce iya million di ngaroma iya mawde di ngaroma Usmani ni be fefe ka ke ala koso de ni fefe ke mo koso ni mi saba ko fe Debel sumana كل نفس زائلة الموت ني صوت بكونو وكنا فلاني كنت ما كل سافه ني دبل كلنا نانا نا ترى دابت لا سلغو abano kay waraba tako ma take warabay umbi kay warabay ka barakele debel de waraba inisu prebe kasur de waraba inisu kanda baraji de waraba inisu so ngana ka cha wallahi wula ngana manja wula ngana initle ininye homo tawta jonnde morbo jan jabate o gitari se alukida dar si jo vie jana min goni meden jawtuma sam aduna ko yewtare kaset naninna kaset hola de kaset gilli e kaset jikke wala Allah bonno jikke ji meden gufatu dana mo fantam polo sorenare Usmani ko benu jida ya sidani kanyata sorenare suru yo Usman Debel kata danyi sibeita sorenare Usman yo Usman Debel sorenare